woodi arabe ɓe winduɗo windande nde wiyete ko suudul fullan ila sulda bi garbi ifriqiya. Sawti ɗum e français woni la montée des pôles au pouvoir en Afrique de l'Ouest. Wonde fulɓe koye nani kefta laamuji Afrique hirnangue. O yimi hen général Buhari, o limi hen Alhaji Macky Sall, o limi hen Adama Barrow, o limi hen Oumar Sissoko Embaló. O wi holɗi sabu holko addi fulɓe ene laamo te wona kuddeta ko wotanteɓe. O wi sababuji ɗi ko tati. O wi sabu gadano o ko alɗuɓe maɓɓe puɗɗima wallude politicien ji maɓɓe. O ƴetti yeru Sénégal, o wi Macky Sall walli ɗum ko biyeteɗo Harouna Dia hay so wona kañum goto. O wi Guinée Conakry tambi toon selludale ko commerçant ji fulɓe ɓe ganduɗa temedere foof 90 ha 90 ko fulɓe. ɗum ko dalilu mo hollata. O wi ɗiɗoɓel ngel ko leƴƴi ɗiɓe koddi ɓe luurdi. O wi yeru muɗum ko Gambi, joolaaɓe e mandinkoɓe luurdi luural ngal ganduɗa hay goto ɗaccanta goɗɗo o pullo waɗi hen profité woni Adama Barrow laamima. O wi yeru goɗɗo o ko Guinée Bissau, leƴƴi gonno toon ene lomtodira laamu pepeele en e balante en luurdi ha yettima e nokku fulɓe no keewi e leydi he mbaɗi profité keeɓi laamu. O woni sababu ɗiɗaɓo. O wi sababu tataɓo o ko aɓe jogui pellel ne wiye tabital pulagu nan sorta tan e nder leyɗele he enen findina yimɓe hayso wonano gonga so kañum teskima darde ma firte ko babam winomi so neɗɗo wima sa sikki ko cawel ma guel kuldumami tan ɓeydo jaggude e maggel. ɗum waɗi eɗen foti jaggude e tabital pulagu saabu añɓe men hande kala koyne fusa tabital pulagu ko hen dari saabu mbiyata ko darde tabital pulagu koko wurnata fulɓe hirnangue Afrique aduna he. hay sinno o wonano candidat fulɓe saabu ko candidat ɓiɓe leydi Guinée Bissau. O heeɓi laamu kanko Oumar Sissoko Embaló. wona kanko jiɗmi haalde koɓe ɗum muusi biddi hen bindanɗe.